Assalamu alaikum wa rahmatullah. En kibi do namdal kati goto e rewbe horbe sud horbe Allah to umuri ina gasa taw joomoni ko France. O wi kanko de o namdi ko wonde o nani wonde yoga yimbe ne biya jangude wirdundu hono salatul fatiha ene buri mojjude e qur'ana. O wi kanko non o faamani dum o mo yidi famminede hen hunde. Ala kullin ko do tan namdal gal haadi woni jaabu won gol ko dum ko pene hay goto wiyani non gaddudo salatul fatiha ko muhammadul bakri wa rashikh tijani gila sayyidina ali karramallahu wajhahu shikh tijani ko ko hokka salatul fatiha kanko ne o wiyani salatul fatiha ene buri qur'ana o haali e jawahir al maani deftere ne ganduɗa haala makko ne mofti toon wona kanko windinde ko almuɗo makko windinde min jangi o wi toon ko thumma qala radiallahu anhu alkalamu ala tafdili bayna alsalati ala annabii sallallahu alayhi wa sallam wa bayna tilawati alqur'ani o wi haala gonka e ɓurnude hakkunde julde annabi sallallahu alayhi wa sallam e jangude qur'ana kanko cheikh tidiane radiallahu anhu ويوما تفضيل القرآن على جميع الكلام من الأذكار ويقرآنك أي وندك وكانم بري حالة فف بري جكرو جفف بري جانت والفف والصلاة على النبي إن بري جول دي النبي صلى الله عليه وسلم مؤجد وغيره من الكلام فأمرون أوضح من الشمس ويكو هوني بري فنج نانج سهوني بري فنج نانج نون فودا كهي قوت وندك أي قرآن إن بري حالة فف ene buri zikru fof ene buri jang julde annabi sallallahu alaihi wasallam o dum don awdahu min ash-shams kama huwa ma'lum kono dum woni no andira e lawula min cheikh tidiane fi istiqra'ati ash-shar'i bange dewindo gol bange sharia ko dum sedi wa usulihi lasliji sharia ko dum hali shahidat lahu al-athar as-sahihah ene sedani dum batteji hadiseji cellude wa tafdiluhu min haythi yayni do hakundo on borni chomtidi fone goni najas kude chofe ne goni majji kanko fo mo moddi holto hani yade hen holen to buri mojjude makko mbele of ko yaran non jama ala buri mojjude makko yo far samba jangilen pierre bawdi fo mayoto o loto e mayo he hawa laba so loti hawa labi o salligino o noto yo no do malalo alqur'ana ne ko hunde lamde ko hunde seninde sada janga qur'ana buri mojjude kay ko tawa ka lotido ha labda sabu ruba gari indil qur'ani wal qur'anu yal'anuhu heewi jangude qur'ana alqur'ana ne hudma ko ni tan hunde de way kono wana alqur'ana ene salatul fatiha ne buri dum ala salatul fatiha ko mayo go non hunde fo ne heja ton tade he sa salli ga kede way julde annabi sallallahu alaihi wasallam ene sella te sa fayru jamaro sa salli ga ka julata أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بندرابي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أي مسيد مهديما أجوم نلدائم أجوم مسيد مادو نامدن قال أجابي واند بياما salatul fatiha lawol mum gotol ko kanyum buri jangule qur'an laabi ujunaji jagum kanko musiddi jabi do onon o jabi o wi dum ko fenande ko ni o haldi o wi dum cheikh tidiane wiyani non e der hala makko ni o holliri kono ciagal wattande hala makko to kaseto to o joma ko jofoytoto ena wayno ko yedduno ko o ruttima hen kono wonde ko cheikh tidiane wi manan ha joni jangudi lawol gotol salatul fatiha ena ura jangudi qur'an laabi ujunna jeegom dum ko ene deftere makko manan ha joni wetende jawahir almani sa yitu deftere to manan jahata damal ni we fi fadli wirdihi wa ma a'ada allah li ta'lihi wa sifati almuridi wa halihi wa ma yaq'uhu an ustazihi sa yihiton ma tawton cheikh tidiane o mo hali dum don wana lawol gotol ni o hali dum don kadi hay goto ala ko wawi hen insha Allah ta'ala ndona kanko wi
فلما أمرني بالرجوع إليها سألته صلى الله عليه وسلم عن فضائلها فأخبرني أولا بأن المرة الواحدة منها تعدل من القرآن 6 مرات ثم أخبرني ثانيا أن مرة واحدة منها تعدل من كل تسبيح وقع في الكون ومن كل ذكر ومن كل دعاء كبير أو صغير ومن القرآن 6000 مرات لأنه من الأذكار دم دون جهتا كو تايو مين دب مو جوغي مو كو دو هيلو تيمدي دي تشابان تاتي ناي اي تيمدي دي ها جوني اي تشابان دي تاتي اي جوي ما تاتون كادو هنا حالا اي كالا جوغي دو دفتر مو جواير الماني يوياتون kala kadi almudu jiddo pewal jiddo gonga jiddo latindade so dum gonga so jogi defter de yo yilo dum don so tayo alandi yo yato cerno makko e hore mum o jewa kado hala sokoton wala soko alaton hatta sheikh min umar rahimahullah wadi dum manan ha joni sarhu hali dum e der defter mudum rima donc kado en hala almube hande arbe hande baba yedir wonde sheikh tijani hali kado en hala heddiga holno o waddata makko makka e holno almube makko baddata kado en hala kono hali ka ala wawa hen wardi fo kanko windo namdi dum nelaa sallallahu alaihi wasallam o yiko nelaa sallallahu alaihi wasallam hokki mudum kanko sheikh tijani hol nelaa sallallahu alaihi wasallam hokki tam dum do hen holto yindire nelaa sallallahu alaihi wasallam hakku makko nelaa sallallahu alaihi wasallam hakki duubi ujunere temedde didi dungu wala duubi ujunere e duubi ujunere temedde didi dungu manan ha jonde sheikh tijani hebi wadde lawol mungol e fergo nelaa sallallahu alaihi wasallam horo duubi ujunere temedde didi dungu o wi manan ha joni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam rokki mudum ɗo hen ɗum ɗo sellani sohli dalilaji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam rokkitake hunde suuɗa ɗum ko en footi duuɓi ujunere nde wuuri nde yettinani ɗum ko ha maaya ha rutto e joomum ha ene woni to ala illiyin on saaha après wiya yo ar o yaha Algérie o itte o rokka toon Cheikh Tidiane manan hunde oyɗum da ndewra ɗum ɗon hen Allah ɗum ɗon selta oɗo hen diine caggande jomiraɗo subhanahu wa taala yum بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته ويهي ما دعنا لاد الله يتنكم من تتماه يتن يمبيبه تتماه ما ننها جوني اللي نرى صلى الله عليه وسلم يتن نرى صلى الله عليه وسلم بي اللهم فاشهد نرى صلى الله عليه وسلم بي على هل بلغت نرى ما ننها جوني حج مكو بينيكو ينووني ما ننها جوني هده كهيد الجمع شغل تقسان sahabaabe ko wona temedere ujunere ujunnaaje nogas pawde ene ngoni yeeso makko o wiɓe ala hal ballagta beele mi yettini ko jomiraɗo subhanahu wa taala tottuno mo ɓe mbi wallahi ballagta ya rasulallah wallahi nelaa sallallahu alayhi wa sallam yettini joni noon caggal ɗum o wi allahuma fachad o joofi feɗen makko dowasan o wi jomam mboɗo seednuma jomam mboɗo wima ya seeɗo ko tottunoɗa mi wimi tottu yimɓeɓe ko e ɓeni ɓe mbimi tottiɓe ha allah wima timmini joni noon caggal ɗum onon so tawi on mbi won ko suuɗani Cheikh Tidiane ha ara oɗon gandi ɗum ɗon sohli dalil ɗum ɗo so neɗɗo namdama hen dalil so wakkilima haalde ɗum so namdama dalil fotani manan ha joni majji mettinde ɗum ɗo ko Cheikh Tidiane haali kaɗo haala mi fira haala ka o winde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam tottimo o namdi ɗum ɓuuri ɗe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ganda manan ha joni yabre wotere salatul fatiha ina fonde e jangude qur'ana laabi jeegom o wi kadi summa akhbarani thanian o habrimi kadi lawol ɗimmol kadi o wimi janggude salatul fatiha manan ha joni lawol gotol ena fotodira e kala subhinadu men ko subhinede e dow leydi manan ha joni wa min kulli tasbihin waqa'a fil kawni wa min kulli zikrin wa min kulli du'ain e kala manan ha joni wirdu men noɗo waɗede tuggi tan manan ha joni malaikaji gila baba adam taga ha baba adam taga ha yettiɗo adun haadi manan kala men noɗo duwade kala duwawo men noɗo duwede subhinadu men noɗo subhinede manan kala ko wawno tan waɗede e dewe allah gueɗe moƴƴe eko wawno jangguede e qur'an manan ha joni yabre wotere salatul fatiha ɓuuri ɗum rutti haal toon o wi manan ha joni salatul fatiha e yabre mum wotere allahumma salli ala sayyidina muhammadi lil fatiha lima ughliqa ha yetti ha joofi o wi yabre muɗum wotere ɓuuri janggude qur'an laaɓe ujunnaji jeegom ɗum kanko haali ɗum deftere makko te kadi anduɓe lawol tijjani ngol ko ɓuuri hen hewde ɓe jeddani wonde o haali ɗum presque ɓe kuturi ɗum eɓe cahino ɗum hande arɓe hande ne goni huuba deppoji gonɗo e gulla ɗi ɗum ɗon addanta yimɓe wiɗo haalani ɗum heddi kayi ko oɗon beele on jaggal lawol makko ndewone makko walla ala on beddotongol ladde jaggone allah wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi voilà kono noon wonde beele o wi noon wallahi Cheikh Tidiane haali ɗum e deftere he eyi nana e nder deftere jawayɗal mani en kaali ɗum en kaali manan ha joni hello ngo eyi kanko musidɗo ha joni eɗen jaabomo inchallah o jokki haala makko wonde omo hokka hen yeruji wiide ene ƴetta manan ko laaɓi ceer ene dallinoro ɗum manan ha joni ko tulmi ko ñawi ko wi bof ɗum noon sellata amnotako e downdi ɗo hen leydi amnotako
manan ha joni ciagande Allah findini hakkilaji mbé wonde jomiraa subhanahu wa ta'ala wonde nabi sallallahu alaihi wasallam wi jangudo qur'aana jangudo qul huwallahu la bitati e jomi en wayno wadi e silki qur'aana woni dum ko nabi sallallahu alaihi wasallam wi no ko ardi fof nabi sallallahu alaihi wasallam so wi wodanani en ni ko ardi fof holna dum amnorto wiide hol dum amnor wodanani so selli o wi jewatan ko mbele o wi mbele o wi wala ko ko takka e makko e joni eden irri enen o wi kanko wi sa jangi qur'aana la bitati e qul huwallahu la bitati manan ina fonde manan ha joni e tatabal e qur'aana qul huwallahu en wi ko dum tatabal qur'aana na pamirta honon andu paciridum dum na bawata famirdum qul huwallahu ko buri hewde ko woni qur'aana hawre qul huwallahu ahad dum wadi ko inde simore burnde mawnude e burnde teddude der cimoje qur'aana eden gandi cimoje en badi burundirde donc kayre ko hono ndani mbawata famiru dum qul huwallahu mongu allah ina hen teddungal allah ina hen wotindi jomiraa subhanahu wa ta'ala ina hen edo gede fo ina kawre qul huwallahu ahad kadi dum do nela sallallahu alaihi wasallam wi en non nela sallallahu alaihi wasallam so wi en hunde ko dum jaggaten ko en biita eden gadda ko men ko eden lafa hen eden bi a haw bayti nela wi ni sallallahu alaihi wasallam wadde enen ko cholden ko dum don ina amno ala dum amta dum do nela sallallahu alaihi wasallam wi no o fawi hen o wi Abu Bakr buri Umar kono Umar won ko rokka taw Abu Bakr rokka ko Usman won ko rokka taw Oya rokka ko Ali won ko rokka taw rokka dum don ko gonga min jabani min jaade makko dum 100% min jaade makko dum ko gonga mu'jizaji kewdi Sayyidina Umar hebi manan ha joni taw di dewani Sayyidina Abu Bakr kono ittata bural Abu Bakr ngal engal feeni manan ha joni do moni kala ciagal wonani Rasul sallallahu alaihi wasallam ko Umar wino wi mi heewi ko nani Rasul sallallahu alaihi wasallam wi yehi ga min Abu Bakr mi wadi dum min Abu Bakr mi danyi dum min Abu Bakr ha goto sahaba makko kanko Rasul sallallahu alaihi wasallam be hebno yoya wolde on yehi tinni golli golle den hanirni welti ari kanyina andi hedo weltini mo sanna o wi Rasul sallallahu alaihi wasallam holmo burda yidde yimbe o wi Aisha o wi ala worbe wajo sikano mo wi kanyo wi Abuha bamum Aisha woni bamako kanko dum woni Abu Bakr Siddiq wa nara sallallahu alaihi wasallam buri yidde wadde won buri teddude kon hatta o won hokka ko jonnoni dum don ene ko Allah holli en dum don ne laddo sallallahu alaihi wasallam setini mabbe dum don no be dewondirini e bural ko non no be dewondirini e laamu bangi enen ahlu sunnah ko non woni pamden ko non be dewondiri to bangi bural no be burondirini gadiido laamaade on don holde burdo dewde hen rewien dewde hen rewien dum do ko umma islam hawri hen to bangi ahli sunnati wal jamaa'in wa amma non salatul fatiha wiyede bayde qur'aana kanyum ena wadani ona wadani salatul fatiha dum hol biido non holto ne laddo sallallahu alaihi wasallam inni salatul fatiha holto salatul fatiha inna qur'aan fatiha ala salatu ya bandiraabe dum ko min wi on fatiha ala salatu jogi salatu ko nabi sallallahu alaihi wasallam salatu nabi ko dum do wodi amma salatul fatiha wodani ko ko fefinda ko hanki ari l'islam addi dum ko muhammadul bikri odo mo halido hen ko on don wi wadi khallo ko en wona duubi sappo manan ha joni o mo yilo salatu burdo mojjude e der salatu dum don harmi nara sallallahu alaihi wasallam addanta en salatu ha ya biyen edin jilo ko burdo mojjude ko addano ko dum do woni noditaade annabagal hayso wiyani min ko mi annabi e der golle makko feeni hen o noddito kangone nara sallallahu alaihi wasallam rokkiranino o mo rokkire hono non parce que ko rokkama ko buri ko on rokkano ko wadde dum do biiden salatul fatiha salata e dum dido leedi abadal abidin so dum benni o halton rokkito yeru goddo o wi rubba qari'ul qur'ana wal qur'ana yal anhu ko do be jidata dalinorade pour be nana don salatul fatiha kado halo ko ardi foko iwade nelaado sallallahu alaihi wasallam mutlagan ala bawd addude ko selli wonde kado halno iwe nelaado sallallahu alaihi wasallam heewi o wi heewi nedde janga qur'an taw qur'ana hurdum qur'ana hudata jangoodum qur'ana hudata ko jeebidum qur'ana hudata ko koynudum kono teddindo qur'ana ne janga qur'ana odo hen qur'ana duwatum ko odo ne ra sallallahu alaihi wasallam wi kala jangudo harfu goto e der deftere he danya balaji sappo o wi kadi o wiyani biido alif lam mim dani harfu ala o wi ko alif o ko harfu lam o ko harfu mim o ko harfu sawini wadde alif lam mim dani chapantati barayul dum do ko ne ra sallallahu alaihi wasallam wi en non jon holto wi en non to bangi salatul fatiha buri kalton hen de holto wi non e salatul fatiha ngaddede dum do ko ne ra sallallahu alaihi wasallam wi non hadisi celludi de luraka wa amma salatul fatiha ala hay hadise nyawde ala hali hala celludde so dum benni qur'aana bandiraabe pour kutorden hakkillaaji neddo hokkira hakkille ko ha miijo ha waccio dum wadi toujours allah hala e qur'aano wi afala yatadabbaruna alqur'aan e mbele manan haaji on teskita so tawi bandiraabe qur'aana hala allah ka so tawi ka hudima est ce ko wonko wawi donade ma holko teddi ha qur'aana hala joomiraa subhanahu wa ta'ala ala so tawi an ka atini qur'aana nan hudma a rutubat nduttuda e allah irroda qur'aana
teddina qur'an mojina qur'an mojirni dum woni qur'an watta duna dum qur'an watta nafdum kono qur'an nani ga hudma yimi faata oga way kono an bada do bonande jis jaguma biya ya nango to avoka ala wona non qur'an so tawi woni manan ha joni hujja e dow maade andu adanyani sans ala avoka ala badata fere qur'an wona hujja wonandema kono an qur'an wona hujja e dow ma biya an do hujji nuro yo salatul fatiha bandirabe aina nahnu min al iman ya akhi ha holto neddagal min woni holto imanagal min woni holto diine min l'islam woni holto biiden ko nelaade sallallahu alaihi wasallam woni nelaade min holto dum woni nelaade sallallahu alaihi wasallam ko woppana do hande dum jari eden uddindira bit jamaaji ko dum jari eden tajundira jammaynalam dum jari eden barundira ko nelaade sallallahu alaihi wasallam woppana do jew ko woppuno do hen ko ala fori jete eden lurdi hen ko woppuno do haqiqi haqiqi ko enen fori en kawri hen seere min mujjube hay hen mo gollirani andi sa golli dum do ko hunde mojjere min wi cierno biyaado ande almurmanan gabbe kanko gabbata wa ciyam tijani mo o wi aha dum non sallallahu alaihi wasallam min kabu dum ni won ko jibi hayso wadani dum mi yi almami jama waji goto su goto wi wiya wala dallin su ho wi amin dando su waji goddo wadi dum attaque kon almami wi ala no wi ni hono wi seni enen mbadani kon dum won huudi ay dum do o moins ko nun dal ko neddagal donc podde ngurtade ngala sallallahu alaihi wasallam wopno do henno ko donc a jotta ko biya ruba garil qur'an wal qur'an yalla hu heewi na de jang qur'an taw qur'an no hududum après biya wadde sawdi salatu fatin nafam mu qur'an hudar holko nafar dum hakkanti qur'an so hudima woni allah hudima so allah hudima hol baa donade ma hol donto do ma naf wadde kala mo qur'an hudi yenana den jomiraade subhanahu wa ta'ala hudi dum dum woni honono abu jahli en kudira na abu lahab en kudira manan hajun na fir'aun en kudira beedo qur'an hudi dumen allah wiyama be tabbati yada hono den don gede godde ha heewi donc ben ala bawdo donade dum wadde qur'an hudutama an biya ad jittiya avocat salatul fatih dum woni ad jitti salatul fatih a fonde qur'an wala burni qur'an hono cheikh tidiane wini dum do haalon bon ko wal iyazu billah donc ngatinen hakkillaaji men o haalifon wonde o wiyomo rokka hen yeruuji wonde neddo no momi bandu mum sobe mi yida reftire kongol gol e gol nefni sanne après ga hen ko ndiyam ga hen ko jama dum kay ko nelaa sallallahu alaihi wasallam janginir non ya lab ko adina da faye dewal maade allah lab taw jonnoni est ce que qur'an so ronki labbinde mako salatul fatih labbintumani wa amma non jama ta fayi jama to bangi labal sobe takudo e maade wala sobe jaltowo e neddo on wona jama wala labbintuma on ko qur'an on ko ndiyam dam labbintuma so ndiyam dam labbinima ha gayni anati e der jama he woni jama ka hakkandi wona sababu labbinde berne maade wonno noto da ron ko hayyal salah hayyal falah ngare e malal han ngare e dalal ko ni woni no pamirta qur'an ko ni woni no pamirta manan ha joni dedo hande gede kono dara tan wiide ene yidi tabitinde ko woni ko manan ha joni yo jaggu tan ko ko labi cer ko wi ene wadde hen ko jilbi ko bela nawr dum ala dum selta e wodo hen din hande ene ni jay position e meren inshallah kala ni jide hon dedo gede pirtin dum julbe ha labi cer wa sallallahu ala abdi rasul e nyaagi subhanahu wa ta'ala ya taw ko sabal badirin dum kanko musido e nyaagi mojeral so hedi modo hen o tuubo rutto joom rasul subhanahu wa ta'ala o wasa wiide o mo yedda ko wodi o wasa wiide kadi manan o mo jetta qur'an omo wi'a qur'anan hude neddo kono mo qur'an hudata yo faati salatul fatih alam qur'an hudi biido ko yo rutto e allah yo rutto e qur'an taw haa mojjina so mojjina qur'an o duwanto jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa sallallahu ala abdihi wa rasulih nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala